Naange. Naange finii ina tumminii. So naange wonii tiggu ina jaɓa ndaareede. Mbuuɗu naange ko batu caafe. Naange finii tiggu tiggii soofaaji. Batu sariima timpoo caafe. Caafe nelaaɗe yo ñukkindo e winndere. Naange. So naange wonii sagata jaɓataa ndaareede. Ɗo naange yaarata ɗo e sahaa mum, jontaaɗo moylataa daagoto. Daago ina foofa henndu jaynge, henndu duppooru ɓalli miskineeɓe. Ɗo demoowo woyata ɗo warñeende, ɗo demoowo toɓata ɗo warñeende, ɗo miskineeɓe tabbi yurmeende, naange ari ko soottude bakkaat. Naange. So naange naywii ina jaɓa ndaareede. Fotta caafe artira baafe, ñirɓinoo wojjina yeeso, maa taw naange woni koye leloyaade. Naange. Kono naange fadammi nelma, ko adii nde ngartirta baafe. Mbiyaa joome mi seediima ko gooto, gooto laamɗo jeyɗo mbo nanndaako. Ndeen sa finii janngo ma mi jaɓɓire aayeeje. Allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi, wa rahmatuka arja inda man amali.